on sawla pari dum nan ko bandiraɓe juuɓe ko seftinde tan en ɗo e Daka Pete jeere walo Pete so wiyama Pete noon ko Pete jeere walo fof eɗen gondi ɗo mo ganduɗa tan ko mawɓe kadi ɓoyɓe kadi dental ngal kadi golliɓe ko tiiɗe nder dental ngal ko kamɓe gartanten e sifa oɗo Daka rawane en joddima mabɓe kadi hikka kadi en joddima mabɓe yaago Allah yo Allah hokken kadi jottade mabɓe wuuri amin wonde weli Allah ɗum noon kanko artanten inen e on saaha mbawi innitade eyi oɗo wiyete ko Abou Demba Mbaye jeyakoto Pete kono noon ene wayno ɗo o Daka mo joɗɗon ɗo o Daka Pete jeere walo Pete jeere walo o noon o nawdi goori ma won fodde jeeɗiɗi par ce que Mborto Thila Sorimale Wassaki e Pete Bokke Mbayɓe Salsalɓe ene wayno ɗeɗo gure kañumen ndendi ɓe mbaɗi Daka mo gandanɗa hoorema kadi Daka mo ganduɗa ko pattam lamijo par ce que ene wayno ceerno ne andi mawɓe amen ɓoyɓe gila e on saaha ko aranoɓe so tawi ngari ga jogui ko jambi mumen ko feƴƴere on saaha ko golle dir goni ga en kadi ɗe golle ɗe gandanɗa hoorema ene wayno mawɓe gollanoɓe golle ɗe ene wayno duwawu men mo donano ene wayno ruufe ɓesgu ngu hande machallah eyyi ene wayno ko ɓen petenaɓe goni ɗo hande ɓe mawɓe men kalan ɗumen hanki Daka no wano hande oɗo ko saaha kadi minen ko hande min ko Allah minen Allah waɗi ɗo e ɓeɗo noon ko e mawɓe amen oɗo Amadou Yaya to Bokke e oɗo Ousmane Siré e Amadou Thiam ne wayno minen joɗiɓe ɗoɓe ene wayno ko koye ardiɓe Daka hayso min gona ardiɓe koye min katante koye katanteɓe min jeeya eyyi par ce que neɗɗo ɗo yimɓe goni foof no moƴƴi waɗa katante donc noon katante kañum yahata ko woni haajum e ko wona haajum foof ko ɗum yahata donc noon won gueɗe kewɗe ɗe waɗata waɗirani hoorumum waɗani ko julɓe ɓe foof ɗum noon alay saago ɓe mbi jiɗɗo baraji tampanta julɓe ɗum noon ene wayno minen ko yiɗen golle min goni kanko oɗo ceerno Mouhamadou Moussa Ba nde wari ɗo joni guila haada men haaldude o wi ɗiɗo sakuji mata ko hono sakuji rowone garnoɗo faade ceerno ɗi mbimo haqiqa an dey nde wonno ko Pulaar wiyata ko an aɗa andi Daka o aɗa andi kadi golle Daka ɗe ko kanji tigui goni ɗo ene wayno kadi hikka alhamdulillah jettoɗe godni Allah nonno ko mbiɗen ko duwaw famɗani e duwaw mo ceerno duwni minen foof emin gandi duwaw o ko jabaɗo rawane foti sakuji gaddu ɗon hikka kadi foti sakuji gaddu eyyi rawane min gaddi ma won sakuji nogas e jeeɗiɗi sak e on saaha noon koye wondude e keblungal haalande yimɓeɓe foof wonde emin jiiɗi yaade Daka e min keeɓi ga yamirore kala jiyaɗo Allah jogui toon comcol ngol hutoraki taw ko moƴƴol wona bongol par ce que min cawtoto somin totta minen koye amen min ƴewata ko kala hen ko moƴƴi min gadda kala hen ko moƴƴani min kedda ɗum toon ɗum noon ene wayno koye en golle ko ɗen min goni walla ko hen min gonno joni noon Allah waɗi rowane nde min garande ene mbirumami ni min kumpiti hewɓe emin gara emin jiiɗi noon kala joguiɗo comcol moƴƴol adde min nawora kono hikka Allah yoni kam seede ɗonno koye waala wona hawri koye golle dir golle tigui rigui min dañani haalande hay goto min kalnani wonde Daka yonti emin nawa comci kono noon nde min gummi nde min gandani joni wawro capanɗe jeegom sak nanɗo ko ari ɗo hikka te hay goto min kalnani ɗum noon eɗen gandi ko duwaw jabaɗo duwaw mo ceerno duyno rawano wallahi duwaw o jabama ɗum noon par ce que so tawi min kalnen yimɓeɓe no min podiraren ɗumen ni min mbawa addude e kar goto ɗum noon ene wayno ngol lawol min mbi tan ko emin jaaha Daka yonti kala coftuɗo noon bawɗo adde galle walla addi goto e minen yahawɓe mamin emin cofti naworde addorde ga en par ce que min gandi en waɗi ganakore ɗum noon ɗum woni ɗiɗo ma won capanɗe jeegom sak nanɗo ɗiɗo nani kadi ɗiɗi nanto ɗum noon fof kadi nani hen kadi ne so ari hade amen wadde sakuji he fof min juppata min ƴeewa kala hen ko moƴƴi min gadda par ce que neɗɗo saɗa rokko neɗɗo rokko ko moƴƴi ɗum noon ene wayno haade woni ko jiɗɗo duwaw o saɗa waɗa ko feewi waɗa kadi ko yooɗi waɗa kadi ko moƴƴi donc noon e min cawtoto kala hen ko moƴƴani min beddo ɗum noon ene wayno jettoɗe godni Allah min gandin kadi hande oɗo saaha fuutankoɓe donno kala ɗo wiya wonde saabu Allah kañum ko parɓe gollide saabu Allah kamɓe jeeɓalle ɓene eɗen gandi duwaw mabɓe duntata kala nde ɓe duwi Allah jaabo duwaw ɗum noon emin jetta alayhi laɗum emin jetta kamɓe ardiɓe Dakaɓe eyyi ceerno e wondiɓe muɗum e ɓesgu mum foof mi ñaago ɗumen Allah baɗɗe juutɗe e battane moƴƴe saabu banggue ngoɗo miijo joni tan arde Daka rawa Allah ko enen ɗen gueɗe yoni tan ɗum ɗon addude comci ngo miijo ho adden ho adden ko ceerno Jamiro yo mbaɗɗum walla ala ko miijo mon tan e ɓeytorade on banggue
est ce que musidɗo namdi mamami ko laaɓami ɗon no pulaar ne wiya wonde ko dahar laaɓa jango inde wonno neɗɗo ko yimɓe kadi neɗɗo kadi ko bandu men kala ko jiiɗa ko moƴƴi jiiɗa ko ñemtinde ene wayno hon hoddiɓe amen nde wonno yimɓe so tawi ene kaala tan ene wayno kumpaji kewɗi ene iwo ɗon woodi dakaji ɗi min jeeyi min jeeyi ene jogui ene gadda comci mbiɓe noon kam ɗum ɗo ko woni ɓe mbi ɗiɗo comci de min kebla ɗum to wuuro to min gadda ɗum ga ne jogui sohluɓe ɗum ga en min mbi eskey ɗum noon de haɗa woni ko noon eyyi minne kadi koye jeeyaɓe kadi e saftanmi ɗum ɓe moɗo jeeya hen tawi ko Allah eyyi wona wasu wona haydara kono noon moɗo softi e kala ɗo wiya wonde gaare ndenden e ballodiren mon joguen toftal donc kalanmi yimɓeɓe mbimi enen noon mawɓe amen ɓe mbimi so tawi on jaaɓino ni eɗen jogui radio uji ɗi gandanɗa hoore ma ɗiɗo so haalama hen machallah par ce que nden so tawi deftere jangguete ko deftere bandum juude nde dañi muskil caɗele jaayi yomo dañño ene wayno on saaha idi gayi koɗo perɗo wonno o habri min sakta radio ji wiya wonde eɓe ñaagui ballal e on saaha minenne e jamaji amen ɗi jama foof o dawri eɗen balla bandiraɓe men julɓe jaayaɓe adda tan ko ha wayi leydi e kiisi pul e marlaji e fof kala ko julɗo ne sohla addama hen ɗum noon ene wayno ko deftere jangguete ko deftere bandum min dañi ɗum min ngal ballal yooɗi yimɓeɓe weeli ɗumen min mbi noon haade woni Madina eɗen fof eɗen gandi hande oɗo saaha yimɓeɓe ko donki wona kam comci hedno yimɓe ko haalis manki kono comci kay machallah kala mo jiiɗa dendam Ousmane Séré o comci mum gasata ɗum noon min mbi haade woni ko noon hoddiɓe amen ɓe min jewtinoɓe kolliti min comtine gadde ga en minenne mamin daro min woni rowane ne coakuji min gaddunoɗi ɗum ko erago wonno kadi erago wona erago yaji par ce que min kalani radio kono noon koye jama tan e communication hen son jeehi so tawi yonti emin jaadaka kala comti moƴƴol kala joguiɗo ene wawi waɗirde saabu Allah emin mbawi totton min nawana ceerno en ɗum noon ene wayno no mbirumami ene hikka hay goto min kalnani eyyi ɗum noon ko ɓe tini tan taka yonti min gari min keblo ɓe gaddanimin ɗum ɗo foof e surprise mo gandanɗa hoore ma minenne min gandi nawde addude min nawata ceerno nde ko ceerno ko weltare par ce que ceerno nde min jeeyi ɗon de nde min duwi de doni min de min gandi duwa o jaɓama ɗo kay hankkandi koye janggo so Allah jaaɓi sali tan ko satti kadi ne machallah daka peete rowne min dañi ɓuural ngal gandanɗa hoore ma minen foof min jii daka min jiiɗi guila men sukaɓe amen tokosɓe par ce que pulaar ne so dole ɗon yo dole keɓɓo sukaɓe amen tokosɓe gari gaddi jawɗele mumen ha keewi kadi jewda amen Allah gollani min kadi ñammini min kadi hamin kaari min mbaɗi duwaw noon famɗani ene wayno Allah ɓeydi hikka min jeeyi hamin ɗe sikkude mamin dañ caɗele seeɗa ɗon aduna ko itta watta en faami laamu ko change e ndi ko change ude sahaji kadi gona goori kono foof kadi ma cikka kadi hikka Allah kadi ɓuri newnude alhaali o fof kadi hikka ɓuri ɓeydi fewde ɗum noon moɗo fawdi on e namdal so tawi namdon ade bele tumkiɗi ko ma sakene nawno ceerno walla koye nder daka o nawto ceerno tumkiɗi eyyo machallah gila hanki mawɓe amen softuɓe karanteɓe mbimin wonde caggal hanki daka fuɗɗi hande subaka hande o yomin ƴeew nawde comtiɗi min mbaɗanno kono sagataɓe dakaɓe almuɓeɓe nde wonno subaka fof Allah soɓe pini eɓe mbaɗa sifki deftere e daka he ɓe mbimin wonde ene wayno golɗe ko hanki daka udditi hande woni ko ñalawma ɗiɗaɓo min goppu hano jangguni taw ceerno jooɗima ceerno Jalal kadi ne machallah watta min haqqille machallah nde wonno ko gorko moƴƴo ko julɗo kadi ko jiɗɗo yimɓeɓe malgré no mba hewni foof kala neɗɗo mo yi omo andi ɗum te omo teski ɗum eyyi min noon jettoɗo godini Allah daka pere jeere wal noon ko wattuɓe ceerno haqqille no feewi hay nde saaha nde caɗele dañaɗo e Madina de julde taske somi yejjitani pere jeere walo jooɗima cuɓa yimɓe tato arde ga en yiide ceerno min ko hen jeeyami e tata suɓaɓe mawnum oɗo mo jiiɗe baba ceerno Mamadou Yaya to Bokke e ceerno Bocar An to Wassaki min ko Abou Demba Mbaye mbiyete minen tato daka o neli min gari ɗo yiide ceerno e a dorde samana mo Allah newnanno min gari ceerno kadi kanko jarale on sa ceerno nde ɓe jii min ɓe belti no feewi machallah jettoɗo godni Allah kono noon min mbiɓe minen Madina ko yiɗi toon no laa toon minen sinno ko sago amen taw lewru fof min garaga kono noon so min dañani arde lewru fof so tawi min nelama min garga ko yiɗi toon no laa toon ɗum noon machallah jettoɗo godni Allah minen daka min jiɗiri ko Allah tawi kadi emin gandi ene waɗi ɓeydare hitande fof nde Allah addi hikka min dañi Allah kuuri en ko fulade ala kuuri o yimɓe hesɓe ɓe gandanɗa ma meeɗa yiide daka o nananno daka tan ko ari hikka ko machallah ceerno yo Allah jaɓa ko duwa machallah Amadou Demba min beltima no feewi ceerno Ousmane Séré ceerno Ousmane Séré ko ɓerta e tumkiɗi o wiide
Siɗi o wiɗi ko yamirore ceerno aɗa andi wonko ceerno goto moƴƴo ko Allah ko fawe ceerno ko ne heewi ne heewi ne heewi ne heewi e hen ko ɓew ñamminta e hen ko ɓew holtinta no julɓe noon jii ɗum mi pour ɗum ballitamo ballitani woni ko koye men balliti sabi kala ko neɗɗo waɗe moƴƴere ma tawto ɗum to ma tafalu min khairin ya'lamuhullah kala ko neɗɗo waɗe moƴƴere Allah ni yiye te kadi o wi ko inna allaha la yudi ajra al muhsinina kala Allah yiyabata ko jebdi moƴƴinde kanko se no wenno ko Seydina Ali o wi man amila salihan fali nafsihi man amila salihan fali nafsihi kanko Seydina Ali o wi meɗi jooɗade ñalawma goto omo jooɗde sahabaɓe o wi min de neɗɗo meeɗani waɗande mi moƴƴere gurdam minne kay mi meeɗani waɗande hay goto moƴƴere sahabaɓe noon namdakimo dalil haala ka reeɓi ha yetti annabi sallallahu alaihi wasallam annabi noon wimo Seydina Ali an de min nani waji ɓe mbi ala mo meeɗa waɗande moƴƴere ala meeɗo waɗande mo moƴƴere oyi aha min haali kono dewmi koye konngol Allah sabi Allah wi ko man amila salihan fali nafsihi kala mo waɗi moƴƴere waɗanani ceerno Mamadou Moussa waɗani ko hoore mum kala mo waɗi kadi ko fewani waɗanani mi waɗani Mamadou Moussa mbaɗmi ko hooram no wadde ko mbaɗeten ɗo ko mbaɗanɗen ko koye meɗen mbaɗanɗen ko koye meɗen mbaɗanɗen ko koye meɗen no mawniyaɗo wini daka o machallah so tawi mawɓe ɓe gartanno hannde Allah on seeɗi wona weltani ɓe goyet Allah e mabɓe weltade Allah e mabɓe weltade te ko fof ko sukaɓe fof ko sukaɓe so tawi wonti joni ko minen goni mawɓe wurti ɗum ko dede moɗo wonno to en caali mawɓe fof jeehi ndeysan han gandi ko sukaɓe mabɓe kedditi toon eɗen ñaago Allah tan yalla junnu gurdam ɗum yalla ñimno ɗum ceerno meɗen kadi yalla rokku ɗum sembe yalla rokku ɗum sembe sukaɓe ɓene kadi yalla udditɓe ɓe cellani ɓe yalla addi cellal nga horma annabi sallallahu alaihi wasallam mawɓe amen ɓe noon ne tinni ha ɗon wawi haade namdade to banggue dakaw fandima depuis tati ɓuure jeeɗiɗe ceerno limtiɗo ɗe yaade dakaw ɗe holno gonni ɗon ko ruuji batton walla ko pelle jogi ɗon teranga daka yonti ko uroji ko gadduɗon kadi eyyi so tawi min gummima ɗo tan eɗen jogui kees tan kees wiyete ko daka kala ko Allah wawni jomum tan waɗat neɗɗo fof kam famde ujunere e temedde ɗiɗi ene waɗa ɗum ujunere e temedde ɗum ɗon ko daɗɗuɗi tan kees so tawi Allah waɗi moƴƴere kar dañama fereji ɗi guitte hen so tawi kar dañaka ɗum ɗon itte hen iddu fof kam ko noon min mbaɗita tawi min jettimo ɗone kadi machallah no mbiruɗani guure jeeɗiɗe ɗe fof tan ko hen ko mbotta e cila wasaki pete e bokkeji ɗiɗi bokke salsalɓe e bokke mbawi woni guure jeeɗiɗi kono ni hay won woɗɓe ni yi Allah ɗum ɗo délégation yodde e welde wallahi won woɗɓe bindotoɓe tan natta hen machallah woni ceerno Mouhamadou Yaya holko jokkata ɓe kaalo ceerno Ahmadou Yaya eyi on de kam ɗum kam mi wona haaliyanke no feewi kono no wayno ko moƴƴino ko sukaɓe kabri ɗum eyi yimannoɓe woni mbiyanno so doole ndunki yo doole keɓɓo eyi min jettiro ɗum Allah noon doole gonnoɗe ɗo jaaɗe ɗe alhamdulillah rabbil alamin doole keɓɓi hande daka ono wuuri Allah ene la ɗum noon e ɓesguji ɗi en sabu mawɓe wonnoɓe ɗo adan ɓe e heddi hen ɗo tan joni ko arannoɓe ɗo gila e awalan tan gila duuɓi hay goto anda mawna mawɗo Mamadou Yaya ko hen jeeya heddiɓe ɓen keccimo ko wayno Alhaji Moussa anen dede Mamadou Raky en ɓen cakkiri ɗo wonde mawɓe ila hono hankadi Ibrahima Ousmane en ha fayi hankkadi noon mawɓe Kawamere en Alhaji Alassane Nalla en ɓen goni fuɗɗode daka nde ilan daka ne yaare koyɗe e jettode godini Allah noon ko ɓesguji mabɓe tan goni e kala ko min ɗeɓi hulde elle ko nden Allah ɓurata fewnande min na Aboubacry wini e wonno min dañirtuno e sabu Allah ne waɗanno sabu Allah min dañirtuno hono noon
e hikka noon ko ɗum ɗeɓi ɗumininde seeɗa ɓerɗe amen ñawi heen kono noon so ɓe mbi haal pulaar mbiyata Allah wuldata jooka eeyi jooktima ne tabarakallah koye ɓesguji tan noon yalti ina wayno kamɓe fof elle ɓe mbayi kono ko waddoɓe jiiro joni e nadde e Dakar jettode godini Allah sabu ɗo ñaade surtout ɗo joni kamɓe fof ɓe ngari ɓuri famɗe ɓuri heewde maɓɓe ko ngari wala kulli haali kadi min so heddima hen wadde balɗe ɗiɗi tati ɗum Dakaw a dañata ɗo tuuɗe amine yo ko ɗo fof lelte ko ha Bowal te kamɓe fof sukaɓe so ngari koɓe liggotoɓe koɓe waɗoɓe juuɗe maɓɓe min jetta Allah nalum min jettaɓe emin duwonoɓe wallahi min duwonoɓe ɓe tinnima no fewi ɓe lomtima jiknama maɓɓe kamɓe wonɓe ɗo ɓe fof ko babiraɓe maɓɓe walla taniraɓe maɓɓe tan gonno ɗo joni noon jettode godini Allah hay hunde min jawani Dakar men min jetta Allah min caggal Allah no min jetta Allah min jettaɓe min ñagoto tan ko yo Allah ɓoynan en ɗo ceerno ɓoynan en oɗo sababu yo Allah ɓoynan en ceerno ɓoynan en oɗo sababu assalamu aleykum bisimilla eyi Pété ko département Podor arrondissement Salde ko toon woni Pété noon ene wayno so wiyama Pété wiyama Thila wiyama Mboto wiyama Sorimale wiyama Bokke Mbayɓe Salsalɓe presque sa ƴeewi e guila e Lasli ko wuuro woto wonno kamɓe noon ene wayno ko pulaɗer ko e Pere Dardion walla yalla sar leñol saka koye duwaw jeeya donc ene wayno ko nden moƴƴere e kamɓe ɗeɗo groupe fof kamɓe jiidi fof jiidi jaam jiidi jamulol ndendi fof kala moƴƴere kamɓe ndendi par ce que renduɓe leydi jeeri e waalo kañumen ndendi fof enen ɗe gandi ko ɗum woni finatawa meɗen kala jiiɗuɓe leydi ɓen ko bandiraɓe ko enɗam donc no wayno kadi ko mawɗum guila minen min jibina min mboɗo yaara hikka e duuɓi 60 e duuɓi 9 kono noon en wayno kamɓe mawɓe ɓe min tawiɓe sowona moƴƴere ala ko min tawriɓe kadi ne min gandi kay kamɓe ene wayno hande o saaha so min nemima wallahi ko duwaw mabɓe ruufe amen minen kadi ɓesguji nana ngara ko ɗon tokoson nan ɗon mbaɗa gueɗe kawniɗe e nder Dakar te kamɓe mawɓe fuɗɗunoɓe Dakar ɓe emin jogui mawɓe ɓe gandanɗa ɗuma ummoto ton ko koyɗe garɗo jogui tan ko jambi mumen eyyi ko wayno Bocar Oumani bamumen nan ɗo min garde muɗum garde ɓiyum eyyi bamumen ummoto ton ko koyɗe jogui ko jambe so garti ne jooɗo fodde lebbi 6 7 yaltani Allah e tampere ɗum fof noon Allah ittinen ɗum ha laaɓi hande yimɓe ne gara dawa guese ceerno jeeya ha koota tawa goto fof so ummima ɗo fata e golle muɗum tawa e hunde tene kadi ɓesguji ɗi Allah joni kam seede so tawi min gubbani nema wona ubbude nema kamɓe fof Allah waɗe mabɓe barke machallah alhamdulillah rabbil alamin courant ndiyam laabi a fuɗɗina jawade sappoɗen gendarme holɓe laamuɗe ganduɗa hande nan e Pété eyo hande dey ko woni ɗon ko machallah min jettir ɗum Allah no feewi ko adi fof ko kan sapeur pompier en nan ɗon ko enen fof eɗen gandi armeji ɗi koruji ɗi fof no ɗi potiri sapeur pompier ɓuuri hen nafoore par ce que eɗen gandi kala mo sellani so ɓe noddama joni joni ɓe gara so cuumu waɗi joni joni ɓe gara so yimɓe mankama ndiyam jahat kala ɗo ndiyam ɗo wawi dañede ɓe gaddan yimɓeɓe donc noon eɗen gandi tene ɗum kam ko nafoore nde yimɓe jiidi guite mumen gendarmerie woni kasali ko noon par ce que mo yiyana ko hulantaki par ce que eɗen gandi hande zamanu koko waɗi yimɓeɓe natti waade no mbayanno donc noon ene wayno datiɗo tan so wiyama hande oɗo so hayso ko diwano a noddama Pété walla ahan attention an dey reno joni mi wiyama Pété jomum heewi ko ustude dose muɗum walla ko wawno wiide no waɗa rentoto donc eɗen gandi laamu wawi miskine Allah laamu kadi wonat ɗon ko yimɓe fof laamu wonnani hay goto ɗum noon ene wayno ɗum koye gueɗe nafoje IF nan ɗon IF ko jangguinoɓe école ene wayno jeeyirba ha Diaba ene wayno IF o on diwan fof kamɓe jogui tene kadi koye mantaɓe kadi koye gollotoɓe tigui rigui e nder département Podor mo IF gonɗo Podor ko liggotoɓe dariɓe tigui rigui ɗum kadi minen min jiiɗi ɗum guita men noon machallah kadi ne mawɗum emin jogui maire Moussa Abdoul Thiam wiyete ene wayno ko nder Bowal ko suuɗi ko feewi ene darnimi kadi machallah gonanɗo mo ɗon joni ɗo no ko maire résidence wiyete ko Abou Moussa Bakary Moussa Ly min ko ɗon woni ko ɗon finata e wuuro he ɗon hono hoɗi kanko Dakar ne hoɗi kanko maire mawɗo kono Abou Moussa Ly maire résidence o ɗo joni ɗo hay hunde tene kadi ne ko julɗo dewalo jokko hen ɗam waktu fof Omar Jama eyyi kadi koye hellifaɓe Pété o jeeya kadi koye yimɓe wuuro ngo o jeeya ɗum noon ene wayno ɗum kono to banque maire to en kaali gendarmerie en kaali sapeur pompier en kaali IF eyyi donc courant ne kadi nan ɗon ɓe Sénélec
be biru men nan don machallah hande odo sa kala ko cokulda sa noddibe tan e sertade kumpa e non jettade godni Allah forage nan don ko mawdum ene wayno ndiyam hayso min jogino cadele ne wona ha woro kadi min damini e mojjere Allah koko ɓeydoto tan fewde heddi noon minen kam hikka ɓuri ɗesi sakdi min seetan ko Daka o no worini kadi wonko min nani par ce que min keɗima e radio ji walla e audio ji madinaɓe ɓe mbi wonde kamɓe Madina kala ko fewnaɗo e Daka e kamɓe Madina pewni eyyi ɗum noon ene wayno ko gonga hayso laamu ngu waɗi hen fiiru mumen ko kamɓe kam ɓuri darade tene kadi ne neɗɗo ko jiiruɗa yidere ma kam par ce que ndiyan kala ɗe garɗe Daka eɗen jiiya jama on way hewdini kamɓe sappo pomɓe ɓe nokku fof ɓen ɗon daari eyyi nokku fof kono hikka min kam guila hanki moɗum haal ɗum mbimi yaniɓe te kamɓene kadi koɓe nafoore mere mere par ce que so neɗɗo yani tan automatiquement ɓe jaggat ɗum ɓe nawa waɗa ambulance ɓe nawa hôpital kono min jiiya ɗum hikka taw pour le moment min ganda noon e heddi noon ko aduna kam ko noon tan Daka e mataw gono mbiɗani tan netto banggue wuuro men Pete foti jamaji goni hen ɓeɗo juuɗe ɓurani kadi ne keewi hen mate machallah duuɗe alquran al karim ne keewi Pete kadi eɗen jogui jammaji ma gon jeeɗiɗi walla jeetati eɗen jogui juma mawka kadi duuɗe ɓurana e machallah ene keewi te kadi ko duuɗe kadi mawɗe jangguinoje ceerno Mahamoudou Ba en ceerno Ousmane o soms o ko joom tuɗal eyyi nani accata ko ceerno Abdallah Ndemane en ɓeɗo foof e duuɗe goɗɗe ɗe limtuɗe gandanɗa hoorema ceerno Ousmane Ba en ceerno Moudou Ba en ɓeɗo foof nanɗo Dem Jooma Moudou Dem ɓen ɗo foof nanɗon feere ɗo ko duuɗe jogui ko almuɓe ha mbayno leydi ne itti nokkuji men ene gaddi ne jangga ɗon tene kadi ɓen gandi kala ko kala wuuro ngo waɗɗo almuɓe ene gandi ɓen ko jomum ko jaam woni par ce que almuɗo ko feccere ko jaam woni ko jaam woni machallah wuuro men Pete funnague hirnague rewo worgo hoto ɓuuri takki cariɗe Pete eyyi minen de sa haali ɗum bokkinaɓe ɓeɗo bokke mbayɓe salsalɓe bokke jalluɓe banggue min worgo kamɓe keedi min toon kamɓe bokkinaɓe so hirnague worgo banggue hirnague ko Mbumba en Gollere en Madina en ɓen keedi min toon banggue funnague wayno Madina Ndiaye e Madina Ndiaye wona Madina Gounass Madina Ndiaye d' accord voilà Madina Ndiaye d' accord banggue aram d' accord jikkite woro machallah somo diwi ɗon ne somo diwi ɗon famani kadi ko wuuro ngo andago e nder Fouta par ce que oɗo mo yimɓe garata ka sababu ɗum mo en gandi ko ɓiwdi muɗum suudu muɗum nan ɗon no ganduɗa hoorema ndu yimɓe ɗo ala guuli yimɓe fof no gandi suudu ceerno oɗo ɓuuri andude ko gande weeli haalande ceerno mi jii noon kono mi siftori machallah jafoɗa ɗon to banggue rewo guila Nguy nan ɗon nan ɗon Sori Male nan ɗon Tebou nan ɗon Wasake nan ɗon Mbotte en Thila en ɓen foof ko bandiraɓe koko presque ko gotum lili eyyi Pete de ɗum jinnomi ko so tawi en namdomi hade woni min heewa wonde joom duuɓe en ko ɗo ɓen jinnomi namdoɗa eyyi Pete kam ko Pete no Pete Jeygol ko gila noon e nder yimɓe gara tan koɗo gonɗo so tawi machallah jiiyeɗo ɓuural jooɗo so jiyani ɓenna ande on saaha ko yimɓe ɓe ko yahoɓe tan serdaɓe ɗen gonno serdaɓe jeeyi ha laaɓi koye Fouta ne heewa serdaɓe ɓen foof ko ɗon gonno kono noon kam asli kam haqiqi kam Pete o ko addi inde Pete o ko yejjide ɓuuri femde eyyi ɗum kam ɗo bon waɗa manque ɗon laaɓede seeɗa salamu aleykum wa rahmatullah jaram moƴƴi machallah sabu hankadi min calmini on ko ɓen koye golle gonɗa joni coroje ala min jawna ngal fofti ade ñalli seeɗa yalla tawti muuri yalla yoɓon moƴƴere oɗo musidɓe ɗan Ama Sambalo ɗo Madina woni kanko mo heewi jokkodirde Sall Abdoulaye Sarr en fof meɗe Ali Amadou Ba en Ndiaye Ndeji